ورحمة الله تعالى وبركاته. Dendanga fo salminama jurama. Ceerno wi dental ngal fofof salminama kadi jurama. Kadi weltanama. Kadi ɓe beltanima en. Eɗen ñaago Allah yo Allah jaɓan en. O wi eɗen ñaago Allah yo Allah jaɓan en golle ɗe. Dendagal golleji men moƴƴi. Dendagal golleji men moƴƴi. Yo Allah yaafo en dendagal perguite. Yo Allah yaafo en noon dendagal perguite meɗen. Allah jarama dental ngal fof jarama. O wi Allah jarama dental ngal fofof jarama. Gila to ngal fuɗɗuno ha to ngal haaɗi. O wi gila ɗo dental ngal fuɗɗuno ha ɗo ngal haaɗi. Yo Allah yoɓan en ceerno e seeremɓe muɗum joddi moƴƴi. Yo Allah yoɓan en ceerno e seeremɓe muɗum joddi moƴƴiri. Ndi o haandiniɓe to makko. Ndi o haandiniɓe to makko. Nde tawno ko Allah okki en. O wi nde tawno ko Allah rokki en. Taw en ɗaɓɓani en ñaagaki en ganda. Tawi en ɗaɓɓani en ñaagaki nde wonno en ganda ɗum. Kono Allah rewni ɗum kadi koye maɓɓe. Kono noon Allah rewni ɗum ko e maɓɓe. Ɗum waɗi eɗen jetta Allah eɗen jettiraɓe Allah. Ɗum waɗi eɗen jetta Allah eɗen jettiraɓe Allah. Golle ɗe ina wayno hande. O wi golle ɗe ina wayno hande. Golle demal ngesa ceerno. To demal bangge demal ngesa ceerno. Ina wayno gasi. Ina wayno gasini. Sabu hande. O wi sabu hande. Maaja o. O wi maaja o mo gonɗen ɗo e dow muɗum. Ko heewi hen koko jokki gulle. O heewi hen eɗen gandi koko jokki gulle. Hay sinno noon enen fof e jii kam eɗen gandi ine hatojinno e ɓurde o laɓɓinede. O wi enen fof en jii eɗen gandi e ɗum hatojinno e ɓurde ɗo laɓɓinede. Kono noon koɗo huuɗo kadi lorta ɗum ha wooro. Koɗo huuɗo wonko hen ko lorota ɗum ha wooro. Ma wallanno en noon. Ma wallanno en noon. To banggue coñal. To banggue coñal to. Ma wallanno gawri ndi kadi. Ma wallanno gawri ndi kadi. So pompama. So tawi pompama. Jari ɗi maaya. Jari ɗi kañumna maaya. Tawde huuɗo ala hen no feewi. Tawde huuɗo ala hen no feewi. Ko ɗum tan ɗum jinnoɗen jokka. O wi ko ɗum wonno ko jinnoɗen jokka. Laɓɓingol ngol ɓura yaade. Beele laɓɓingol ngol ne ɓura yaade. Kono noon. Ko ma jaafoɗen noon. Ko ma jaafoɗen noon. Neɗɗo de saɗa yiɗi ɗum. Neɗɗo de so tawi woni aɗa yiɗi neɗɗo o. A yiɗanammo tan. A yiɗanammo tan. Tawde ko noon. Tawde ko noon. Neɗɗo kadi. Mayde aɗa yiɗi mo. Tawde kay woni aɗa yiɗi mo. Ma a haalanmo. Ko ganduɗa to hoore ma. Ko nafoore makko. Ko nafoore makko kanko neɗɗo o. Walla kam ko cikkuɗa ko nafoore makko. Walla ko cikkuɗa ko ɗum woni nafoore makko. Walla bom ko nafoore makko. Walla bom ko ɗum nafoore makko. Sabu sa haali. Kanko. E kala jom haqqille nanɗo. E kala jom haqqille hono makko. Nanɗo. Ina andi ko kalɗa ko gonga. Ina andi ko kalɗa ɗon ko ɗum woni gonga. Ɗum waɗi eɗen jiɗi ceerno. O wi ko gonga kay eɗen jiɗi ceerno. No feewi noon. No feewi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Andi en kaalino ñanden. O wi eɗen gandi en kaalino ɗo ñanden. So tawi en beltima e dawi meɗen. So tawi woni en beltima e dawi meɗen. En payi e hoodde. En mbaddani hen needi. So won gañiɗo hen. So tawi won gañiɗo hen. Walla won keddiɗo hen. Walla danno won keddiɗo hen. Enen fof. O wi enen fof. Weltare kala dañnoɗen. Enen fof kala weltare nde dañiɗen e dawol ngol. Ha yetti to ceerno. Noon to ceerno. Ɓerɗe men dillat. Ɓerɗe men fof eɗen gandi dillat e ɗum. Joni noon. O wi joni noon. Hande. Sen mbiyama hande. So tawi woni en mbiyama hande. Gerte men laaɓi. Makkari meɗen laaɓi. Maaja meɗen laaɓi. Eɗen jogori hoodde. Ummade ɗo eɗen kooda. Nden weltare. Nde golluɗen. Kori nde jogorani en jibinande kadi. Kori kadi de nde jogorani en jibinande kadi. Caɗele ɓurɗe ñanden ɗe. Caɗele ɓennuɗe ñanden ɗe. Joni ko ɗum woni ngoƴa o han. O wi ɗo kalten ɗo ko ɗum ɗo de woni ngoƴa makko.
holno mbatten o wi holi noon no mbaɗeten ha goppen haa goppen oɗo sifa oɗo sifa e dawi yamirore e dawi yamirore ɗi kala ko jiiɗa e aduna kala no ko mbawɗa yiide e aduna ko ene heeɓe e moƴƴere ko ene heeɓe e moƴƴere aɗa wawi ɗum heɓirde saabu needi ma o wi aɗa wawi ɗum heɓirde saabu needi maɗa kala goɗɗum ko joguiɗa kala noon goɗɗum ko joguiɗa so laamu so jawdi so laamu mum so jawdi mum hayso gandal mum hayso gandal mum so alda e needi so tawi woni alda e needi aɗa wawi ɗum wasirde kala ko kala moƴƴere o wi aɗa wawi ɗum wasirde kadi kala moƴƴere sa ala ɗeɗo foof noon o wi so tawi noon ala ɗeɗo foof laamu laamu gandal jawdi kono needi ine woodi kono noon needi ni ine woodi ndi needi ndiɗon needi aɗa wawi ɗum heptirde o wi aɗa wawi ɗum heptirde dendagal ɗeɗo gueɗe dendagal ɗeɗo gueɗe kalaɗe so needi noon hepti ɗeɗo gueɗe tati so tawi noon needi hepti ɗeɗo gueɗe tati holko ronki hebde e aduna holko needi ndi ronki hebde e aduna haydara so needi wawi hebde gandal so tawi needi wawi hebde gandal wawi hebde jawdi wawi hebde jawdi wawi hebde laamu wawi hebde laamu joni hol moƴƴere nde heddinde woni moƴƴere joni heddinde tinnoɗen no feewi o wi en tinno no feewi jaahi men e gartu men jaagol men noon e gartugol men fofof ɗum noon wona hande tan ɗum noon haala ka wona hande tan woni e haalede daiman ñande kala ñalomaji ɗiɗo joli ñande kala ñalomaji ɗiɗo jolani en yo ɗum hestit e meɗen yo ɗum hestit e meɗen ɗiɗo ñalomaji e ñalomaji jaɓɓule e ñalomaji baɗini e jaɓɓule ɗe fof e duusgol ceerno e duusde yaade ha ene duusa ceerno ɗeɗo ɗi ñalɗi tati ɗiɗo ñalɗi tati ɗo haali kala no ɓeydirɗen e majji needi kala noon no ɓeydirɗen e majji needi ko noon ɓernde ceerno ɓuuɓirta o noon woni no ɓernde ceerno ɓuuɓirta ko noon kadi pandinirten moƴƴere nde o noon kadi woni no pandinirten moƴƴere nde tinnoɗen no feewi o wi en tinnono noon no feewi kadi eɗen ɓeydo enen fof halfodirde Allah o wi enen fof eɗen ɓeydo halfodirde Allah enen fof eɗen gandi o wi enen fof eɗen gandi ceerno e jinna e meɗen ɓe ceerno kay e jinnaɓe men enen wonɓe ɗo ɓe addiɓe ɗo tan ko Allah ene laaɗum addiɓe ɗo tan ko Allah ene laaɗo muɗum ɓen tan goni haaju maɓɓe o ɓen tan kadi goni haaju maɓɓe cheikhna ahmad tidiane e cheikhna ahmad tidiane radiallahu taala anhu ɓe ngala haaju goɗɗo ɓe ngala haaju goɗɗo ittuɗoɓe to ɓe gummi ɓe ngari ɗo ittuɗoɓe to ɓe gummi to haa ɓe ngari ɗo ko ɗum tan wonno o ɗum ɗo tan woni haaju maɓɓe kamɓe noon eɗen mbawi seedanadeɓe o wi enen kay eɗen mbawi seedanade ɓe soɓe keddinoma toon soɓe keddinoma toon to ɓe gonno to e kala to ɓe mbawno wonde e kala to ɓe mbawi wonde aduna he maɓe gondanno e diine maɓɓe maɓe gondanno e diine maɓɓe toon to ɓe goni to ɓe gonda toon e Allah e nelaɗo ɓe gonda toon e Allah e nelaɗo muɗum ɓe gonda toon e cheikhna ahmad ɓe gonda toon e cheikhna ahmad tidiane haande Allah nawiɓe fof haande Allah nawtuɓe fof enen kay elle joni o wi enen kay elle joni sargo maɓɓe ga sorge maɓɓe arde dande ko ha enen ɓe gaddori ɓe ko ha enen addoraɓe ɓe addoraɓe ina jogui koyɗe mumen arde addoraɓe ina gardi e koyɗe mumen e addoraɓe e keeceje mumen e addoraɓe ina mbamba e keecele ina goni e nder keeceje jinnaɓe e goni e dow keecele jinnaɓe mumen nder keeceje jinnaɓe nder keecele jinnaɓe ngol gaddorgol en ngol noon gaddorgol maɓɓe enen elle ko ha enen ne elle ko ha enen ne mbawen yiide ko ɓe jii ko mbawen yiide ko ɓe jii ko mbawen wonde ko ɓe goni ko mbawen wonde ko ɓe goni ko so tawi aɗa waɗa ñande fof ko ene jalkita Allah ene laaɗo mum koye jalkita Allah ene laaɗo muɗum e ngoɗo wuro ganda ko hoore ma gonɗa e ganda dey ko hoore ma gonɗa e wadde mi nani e qissa o wi o nani e qissa ceerno men ceerno alhaji saïd radiallahu ceerno men ceerno alhaji mouhamadou saïd radiallahu taala anhu ay ɗum ɗo fode haalirte o wi ayi ɗum ɗo fode holko waɗi ɗum haale ko yidde en tan ko yidde en tan e wallude en e yiɗande en e yiɗande en e añande goto fof hedde caggal e añande goto e madinnaje fof hedde caggal ceerno alhaji saïd meeɗi jamma goto o wi ceerno alhaji mamadou saïd meeɗi jamma hen goto nden madina ala courant
nden madina ala kura jammaji ɗi ne ndeeƴa no feewi jammaji ɗi ine ndeeƴa no feewi woodi galleji woodi e galleji gonɗi saraji galle ceerno ɗi gonɗi saraji galle ceerno ɗi jarani toɗɗade galleji ɗi o wi jarani ni toɗɗade galleji ɗi woodi e ɗin galleji woodi e ɗin galleji ya waɗannoɓe musique won waɗannoɓe toon musique ne nane galle ceerno ine nane haa do galle ceerno ga ceerno neli ceerno Aliyu Baro ceerno men neli ceerno Aliyu Baro yo ya o wiya ɓen yo ngustu o wi o wiya ɓen yo ngustu radio ngo ceerno Aliyu Baro yehi toon haalni ɓe ceerno Aliyu Baro yehi toon habriɓe ɗum ɓe ngusti ceerno Aliyu Baro arti ceerno Aliyu Baro arti ɓooyani ɗum watti ɓooyani kadi ɓe mbatti o neltimo toon kanko ceerno o neltimo toon ɓe ngusti o arti ɓe mbatti o arti kadi ɓe mbatti ceerno yimo Aliyu Baro ceerno men Mama Saydou wimo ceerno Aliyu Baro ay ngoɗo wuro kala pijirowo ko wayni e maggo kala pijirowo ko wayni e ngoɗo wuro galle muɗum yatirta ko caggal o wi galle mum yatirta ko caggal mi namdi enen o wi mo namdi en noon enen hol fo e meɗen jiɗɗo galle mum yatira caggal hol e meɗen fo jiɗɗo galle mum yatira caggal ɓuure woto bonnoɓe ɓuuri en doole woto bonnoɓe ɓe ɓuuri en doole ha enen fof jantene mabɓe ha enen fof jantene mabɓe gonen bonnoɓe mbaɗen feere bonnoɓe fof mbatta fewnude mbaɗen feere ha bonnoɓe ɓe fof mbatta fewnude so ɓe mbawa ɗum kam ɓe natta bonnude so ɓe mbawa fewnude kam ɓe natta bonnude tinnoɗen hen no feewi yo en tinno e ɗum no feewi ɗum ɗo ko kalif men Allah enen fof ɗum ɗo ko kalif men Allah enen fofof aha eɗen kota noon o wi aha koye eɗeni koota tinnoɗen no feewi tinnoɗen no feewi mbaɗen needi mbaɗen jam jam mbaɗen yaadu he jam jam mbasen hulɓinde mbasen dillinde pitali yimɓe mbasen dillinde pitali julɓe ɓe mbasen gañade mbasen kadi gañade mbasen gañde hay goto mbasen kadi gañde hay goto tinnoɗen no feewi Allah o wi o en tinno e ɗum no feewi yo Allah wallu so ɗum ɓenni noon o wi so ɗum ɓenni noon ko ñagade Allah tan ko ñagade Allah yo Allah ɓeydan en yaajede yo Allah ɓeydan en yaajede caggal o yaafo en dendagal bakkatuji men caggal o yaafo en dendagal bakkatuji meɗen Allah humtan en haajuji men yo Allah humtan en haajuji meɗen yo Allah newnan en alhaaliji meɗen yo Allah newnan en alhaaliji meɗen goto emen fof yo Allah rokku ɗum wawande hoore mum goto emen fof yo Allah rokku ɗum wawande hoore muɗum Allah dandu goto emen dañde haaju mo wawa gaynude yo Allah dandu en goto e meɗen dañde haaju mo ganduɗa wawa gaynude to hoore mum to ɓesgu mum e ɓesgu mum to alhaali mum fof to alhaaliji muɗum fof yo Allah newnu yo Allah noon newnu yo Allah wallu yo Allah wallu Allah jarama noon dental jarama Allah jarama dental ngal fof jarama gila to duujal ha to awre ha e demgol ha e ndemaka ha e demtagol ha to pompugol fofof ha to biccugol engrais ha to ire fofof Allah walli en ngesa ba timmi ɗum Allah walli en ngesa ba timmi hande hankadi kay ne kay enen fof en ɗaccitama alhamdulillahi rabbil alamin ha noon ha min jiyoya ɓe jiyoya ngesa ba ko namdoyto ɓe jiyoya ko ngesa kala ko ngesa ba wawi namdade ɓayde ndiyam min darta dawde noon woni ndiyam dartaki tawo so min noddoyi on tan so tawi woni ceerno en sohli en noddi en ganden ko ngesa ba sohli kono ɗo kam hankadi en mbawi jokkude haajuji men eɗen mbawi jokkude haajuji meɗen ene wayno demal gasi o saha o wi oɗo saaha ina wayno demal ngal gasi mawɓe dawolɓe kamɓe fof ɓe jarama o wi mawɓe dawolɓe fof kadi jarama kamɓe fof noon guila Alaji Ousmane Bari Alaji Moussa Ly ha e Alaji Saydou Keita o wi Alaji Saydou Keita e Alaji Oumar Ndiaye Alaji Oumar Sall e Alaji Aliyu Kane e Alaji Ceerno Aliyu Kane
e mawɗo meɗen enen fof o wi e mawɗo men enen fofof ceerno Siraji Papa ceerno men ceerno Siraji Papa e dendagal renoɓe gese e dendagal renoɓe gese ɗe fofof kamɓe fof ha e sofireɓe tracteur uji ɗi kamɓe fof ɓe jarama kamɓe fofof ɓe jarama dental ngal fof jarama allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ceerno Ali Fandu ceerno men ceerno Aliou Kane wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa aleykum assalam wa rahmatullah o wi eɗen mbiya ceerno yo Allah yomma moƴƴere o siftini en o wi o siftini en o gandunoɗen yo Allah rokku en nande e jabde yo Allah no rokku en nande ko haala ko e jabde ɗum seɗen teski kala dawol o wi so eɗen teski e kala dawol ceerno ene haalana en o wi ceerno ina haalana en en mbattu haqqille yo en mbattu haqqille e needi ndi no moƴƴi jaagol ngol e jaagol mum noon e gartugol mum so tawi en mbaɗani ɗum tan so tawi woni noon en mbaɗani ɗum caɗele ɗe koye men garta caɗele gonɗe hende ko e meɗen woni ko artata yo Allah dandu en yo Allah dandu en e ɗum Allah rokku en nande ko ceerno haalanta en yo Allah rokku en nande ko ceerno haalanta en ko Allah rokku en jabde ko ceerno yo Allah rokku en kadi jabde ko ceerno haalanta en ko kala ko jofani en yo en ganduno kala ko ceerno jofani en nafoore men woni toon o nafoore men kam woni e ɗum wonko hulani en wonko hulani en wonko soynani en wonko soynani en ko en mbawa yiide ko enen en mbawa yiide e koye men en mbawa andude en mbawa ɗum andude e koye men taw ko ɗum woni ko hulani en tawa ko ɗum woni ko hulani en ɗon teskima aset ɓennuɗo o so en teskima aset ɓennuɗo o askida baɗɗo ɗon o ko muusɗo aksida bannoɗo ho ko muusɗo sapeur pompier ari arino gendarmerie arino e ɗum ɗo noon o wi ɗum ɗon noon eɗen gandi ko musiba mawɗo eɗen gandi ɗum ko musiba mawɗo kamɓe laamu ngu ɓe dokki en hurum eɓe dokki en hurum sababude ceerno meɗen so wonano ɗum sinno wonano ɗum kala nde jaayiya waɗi kamɓe daroto deglana koye maɓɓe ɓe deglana ɗum koye maɓɓe so yi ɓe deglana ɗum koye maɓɓe so tawi a yi noon ɓe deglanani ɗum koye maɓɓe hurum ceerno e meɗen o hurum ceerno e meɗen ganden on hurum noon o wi en gandu on hurum noon ndenanen ceerno hurum o ndenanen ceerno oɗon hurum basen ittude hurum hurum o ko enen bonnanta hurum o ko enen o reeni kadi so iwi ko enen bonnanta ɗum noon mbaɗen feere ndenen hurum o yo Allah wallu en yo Allah wallu en hen e caggal ɗum o wi so ɗum ɓenni eɗen gandi ngesa ceerno ba so gasi o wi eɗen gandi ngesa ceerno ba so gasi gese ɓiɓɓe sukaɓe ceerno nan ɗon o wi gese sukaɓe seeremɓe ɓe nan ɗon sukaɓe seeremɓe ngesa mabɓe nan ɗo godoron ɗo o wi eɗen gandi sukaɓe seeremɓe ɓe ngesa mabɓe nan ɗo taki godoron o makkari ndi koko soyi makka o koko soyi ɗum noon ko enen dental ngal jiyata ɗum keɓɓitoɗen ɗum saabu ko ngesa ceerno tan wonɗon sa remani ɓi ceerno ma ndemɗa ko ngesa ceerno ma ɗum noon so baasi ala aset garowo so tawi baasi ala aset garowo ko namdal faade men garten dawol mangol mbawen gaynude ko woni ɗon makkateɓe godon o wona en gayni ngesa ba haali wona hankadine kala ngesa ceerno ba en gayni ɗum ha laaɓi allahumma salli ala sayyidina wa sallam ceerno duwono en jarama